jam wale mon bandiraɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe yaw Pindi TV min calmini on ɗo mbawɗon wonde dunde babadama nde kala min bisimmo ne kelle gadande robinde jeyndi alarba sappo jeetati lewru décembre 2024 bisimilla mon kelle gadande robinde jeyndeji pudortoɗen ko jeynde gendiro leydi Sénégal jeynde Le Soleil ɓe garti koye retrait des pays de AS ɗum noon ko alliance des états du Sahel kamɓe CEDEAO laaɓi cingunu ceerago mbiyen ne wayno ha joni waɗama acte yiide jeynde Le Quotidien ne wayno ngol ceergal ɓe garti noon e yiide wonande ɗen batte ɗe ganduɗa ana jogori fawade wonande e ɗen leyɗele ɗe ganduɗa hande oɗo saaha ko jaltude e jogorɗe yaltude e CEDEAO ɓe garti e wonande ko ɓuuri capanɗe jeeɗiɗi ɗiɗi million ɓen ɓe ganduɗa ko ɓesguji leydi Mali, Burkina Faso, Niger ne wayno ko kayen tigui koto banggue wonande ɗangal nadde e ko to banggue wonande CEDEAO communauté économique des états de l'Afrique de l'Ouest alay saago mbawa dañde ko yiyete ko visa kono ɓe garti kamɓe Le Soleil ha joni e on fanno e yiide wonande ko ɗen eɓɓoje ɗe ganduɗa ko projet ji ko ɓuuri temedde 5 millions e koppareje dollar ɗum kadi ne jogori ha joni haytude e tawi ko wallide ɗen leyɗele ɓe garti noon e 4 agence uji régional to Burkina Faso toon to Niger ɓe garti ha joni wonande e on mo ganduɗa ko organisation ɗo to banggue ɗiɗi organisation régionaux toon to Mali wondude bureau régional mo Niger ɗum ɗo kala ne wayno jogori uddude kono ɓe garti to banggue wonande ɓen ɓe ganduɗa ko gollotonoɓe e toon to CEDEAO ko ɓuuri temedere e capanɗe tato ne wayno ko ɓen ɓe ganduɗa ko kay tigui jaa e ɗen leyɗele ɓenne kadi enen jogori ha joni wasde golle mumen jeynde Le Soleil arti hen jeynde Rewmi Quotidien ɓe garti koye révocation du maire de Dakar Barthélémy Diaz caɗele to banggue wonande hakkude ɓen ɓe ganduɗa ko conseil municipaux ji goto e conseil municipal mo Dakar o arti e tumde goto e adjointe o ganduɗa ko au maire de la ville de Dakar e yiide wonande on de arti e walla ni ne wayno junggo mum ene tawe nder e ittugol Barthélémy Diaz caggal nde ɓe kolliti wonande on holliti wasde yonno ɗum darde Barthélémy Diaz no darori hakkude mum e ɓen ɓe ganduɗa kay tigui jooɗi e leydi ndi holliti ni ko candidate ngam yidde lomtade omo ganduɗa ko Barthélémy Diaz jeynde L'As Quotidien ɓe garti koye Mamadou Dia ndin kanko mairie ndi ganduɗa gollude golle tidde e leydi Sénégal to banggue ɓamtare mum ɓe garti kamɓe L'As Quotidien ɓe garti miijoji jumtuɗi ɗi o joguino gam fawde e lappi Sénégal e lappi ɓamtare e jeynde L'As Quotidien kono ɓe garti kadi ha joni ekoytino e wonande leydi Sénégal nden dillere nde ganduɗa waɗino hakkude Mamadou Dia kam e Léopold Sédar Senghor 1962 duuɓi capanɗe jeegom e ɗiɗi hikka ɓe garti hen kamɓe wonande jeynde L'As kono ɓe garti e police ɓe ganduɗa gaddi ha joni to banggue wonande artude yeddude e yiide wonande ko kay tigui kadde on mo ganduɗa ko conseil municipal kam e maire Barthélémy Diaz naddi e toon to Mbéri mo Dakar jeynde Vox Populi ɓe garti e ɓen ɓe ganduɗa ko avocat ji Barthélémy Diaz kolliti mbaɗi recours gam tigui kanko Barthélémy Diaz o wawa hebde foddeji makko toon to conseil constitutionnel ɓe garti e yiide wonande kanko Barthélémy Diaz hande oɗo saaha yidde makko gam tigui artude hebde place makko toon to maire de la ville de Dakar to banggue gardugol hani e artude toon to ha joni ƴewtade kadi to banggue wonande ittugol makko to suudu sarɗiyeji leydi Sénégal ɓe garti kamɓe Vox Populi e koytino e wonande kamɓe police ɓe garti e yeddude wonande caggal nde hollitno kamɓe tigui kadno Barthélémy Diaz nadde toon to maire de la ville de Dakar hani e ɓen ɓe ganduɗa ko conseil municipaux ji ɗi kamɓe Vox Populi ɓe garti ha joni e cumo mo ganduɗa waɗi toon to Goudiri e yiide ko ɓuuri capanɗe 4 ujunere ene wayno hectare ko ɗum tigui yaadi e ngun cuumu jeynde L'Informateur ko hen ɓe garti wonande ngun cuumu ngu ganduɗa waɗi toon to Goudiri yiide L'Informateur ko ɓuuri capantati e 5 ujunere to banggue hectare ko ɗum tigui suumi ha royti yaati e ngun nden jeygue ɓe garti ɓe kolliti noon ene wayno guure ɗe ganduɗa ko kay tigui o saaha lori wonande ngun cuumu taweteɗo toon to Goudiri ɓe garti e yiide wonande noon saabi cuumu ngu ko ɓen ɓe ganduɗa ko wañoɓe ɓe ganduɗa ko wonɓe e ladde nde jeynde Walf Quotidien ɓe garti koye ville de Dakar le conseil municipal en action hayso tawi kanko Barthélémy Diaz hande oɗo saaha caɗele makko e lawol ni o yita toon to mairie de la ville de Dakar haadani kamɓe conseil municipaux ji ɗiɓe nayi golle ngam ɗowde wonande ɗen golle jeynde Les Échos ɓe garti koye kamɓe avocat ji Barthélémy Diaz ɓe garti e ni wonande laamu ngu ɗen caɗele to banggue wonande ittugol Barthélémy Diaz toon to suudu sarɗiji leydi Sénégal kamɓe yasa toon to mairie de la ville de Dakar ɓe garti yiide wonande ɓen ɓe ganduɗa ko kay
tigi jogi ñawoje ɗen kuule ɗe ɓe jaɓɓi ɓe garti e yide ni ko ɓen ɓe ganduɗa ko kay tigi ngoni les 7 sages jeeɗiɗo taweteɓe toon to conseil constitutionnel jogi ko yete ko bawal kam e coppal wawde ƴewtindade ɗen gueɗe ko wona janko jagorɗo kalfinaɗo ñawoje leydi ndi jayinde léger ko arti ha joni e ko to banggue wonande loi de finance rectificative mo lani mo hitande ujunaji ɗiɗi e nogas e nayyi nduɗo ɓe garti wonande ko ɓuuri nogas milliard koppereje men franc CFA ko ngam ɗiɗo sumgoji jawtuɗi to banggue wonande ɗiɗo sumgoji législative anticipé ɓe garti hen jayinde suite quotidien kañumne arti koye alhaali Barthélémy Dias ɓe garti koye Dakar capital divergence caɗele tawetego to banggue wonande cergu hani e dillere tawetego toon to mairie de la ville de Dakar hakkude Barthélémy Dias kam e ɓen ɓe ganduɗa ko kay tigui ngoni laamugo ɓe garti e ɓen ni ɓe ganduɗa ko kay ndewi toon to mairie de la ville de Dakar jayinde suite quotidien ɓe garti ha joni e ɓen ɓe ganduɗa ko Daby Lembe en woni expert en ɓen ɓe ganduɗa ko artuɓe to banggue wonande renégociation to banggue wonande ndelam leydi Sénégal to banggue pétrole et gaz ha to banggue ngaalu leydi ko yete ko miñ ɗum ɗo kala jayinde suite quotidien arti hen en ƴeewoy to jayinde l'observateur ɓe garti koyo mo ganduɗa ko PDG Doro Gueye mo ganduɗa ko pawaɗo jungo e ballal ko yete ko Interpol e yiide jayinde l'observateur hanko no ngam toon to Champs-Élysées leydi France ɓe garti e yiide wonande o saaha e yiide gonga goto e avocat ji makko Seydou Diagne holliti ne wayno o waɗama garde à vue toon to Nanterre hande oɗo saaha laamu ngu nana e darde ngam tigui wawde artirdemo ɗo e nder leydi Sénégal e yiide jayinde l'observateur jayinde tribune ɓe garti ko e la police se dérobe ɗum noon ko caggal nde ɓe tigui jinno addude e ko labno ngam ittude ɗum tuumaji ɗi ganduɗa fawama e dow mabɓe kamɓe police ɓe kolliti wonande ɗin haalulaji gona gonɗude caggal nde hollitno wonande ko kamɓe tigui mbaɗi bloqué Barthélémy Dias kamɓe conseil municipal ngam nadde e maire de la ville de Dakar ɓe kolliti hayso tawi taaride mairie ndi ko joguiɓe nden kay kisal tawete toon sago ko wawde ha joni rewidade nden kay kisal kono wona wadde bloqué ɓoyani ɓen ɓe ganduɗa ko kay tigui goni bureau municipal ɓe garti kamɓene e yeddude kan haala police yiide wonande ko laaɓi ko kamɓe police o tigui mbaɗi bloqué Barthélémy Dias e yaadiɓe mum hani ɓen ɓe ganduɗa ko conseil municipaux ji ngam nadde toon to mairie de la ville de Dakar jayinde tribune ɓe garti e ɓen ɓe ganduɗa ko kay tigui woni CNRA ko kañum tigui dartini ngal jaɓɓal ngal ganduɗa ƴettino ɗum ministre de la communication Aliou Sall e yiide jayinde tribune e wayno CNRA nawti place mum walla watti e place on mo ganduɗa ko kanko jagorɗo ngam wawde ha joni ƴewtidade ɗen gueɗe ɗe ganduɗa o ƴettino ɗum e ko dumunaji jawtude banggue wonande caktirde ɗe jayinde li quotidien ɓe garti koye la police a du mal à convaincre caggal nde ɓe gadduno ino itude ɗin tuumaji e ɓen ɓe ganduɗa ko kay tigui gonno maire de la ville de Dakar conseil municipaux ji hay Barthélémy Dias to banggue blocage ne wayno ɓen ɓe ganduɗa ko kay tigui goni wonande to banggue direction de la communication et des relations publiques ɓe garti yiddude ɗin tuumaji wonande ko kamɓe tigui kadi Barthélémy Dias e yaadiɓe mum hay conseil municipaux ji toon to maire de la ville de Dakar ko ɓoyani ko ne waylo mbiyen ɓen ɓe ganduɗa ko bureau ɓen ɓe ganduɗa ko kay tigui goni bureau municipal kañumen ne jeddi kolliti ko gonɗi ko kamɓe tigui mbaɗi bloqué ɓen ɓe ganduɗa ko maire de la ville de Dakar Barthélémy Dias kam e ɓen ɓe ganduɗa ko les conseils municipaux ɓe garti yiide wonande kamɓe policier ji ɗi wayno darde mabɓe ko artirde nden kay kisal hani rewidade ko etno ko to banggue fitindaji wawde kadi hadde ɗum toon to mairie de la ville de Dakar jayde li quotidien arti hen ƴeewoy en jayde point actu ɓe garti ko e caɗele hakkude mo ganduɗa ko ɓiɗɗo leydi Sénégal najo Yérim Sow gardiɗo gollorgal Telium Group kam e mo ganduɗa ko lamɗo leydi mo Benin Patrick Talon ɓe garti e wonande ni kanko Yérim Sow gardiɗo ngal ɗo gollorgal Telium Group ne wayno e on mo ganduɗa ko kay tigui woni Yigo Thiam gollodiɗo makko o ɗo saaha noon caggal nde leydi Benin waɗe mabɓe ko yiyete ko mandat d'arrêt international kamɓe leydi Benin ni ɓe jeeti pellital ha joni e koyɗe ɗe ganduɗa ko yandinde on hôtel mo ganduɗa ne tawe to leydi Benin mo ganduɗa ne ardi ɗum walla jeeyi ɗum o mo ganduɗa ko Yérim Sow gardiɗo Telium Group jayde point actu arti hen en ƴeewoytu jayde le quotidien ɓe garti koye la campagne pas huilé to banggue wonande caggal jeeygu guerte ngu ɓe garti noon e caɗele teskaɗe hen to banggue wonande nokkuji ɗon ɗo guerte ɗe ndennite gam wawa yeeyede e wertago leydi Sénégal kono le quotidien arti e yiide wonande ɓen ɓe ganduɗa ko opérateur en no wayno garti kadi e caɗele to banggue wonande faggudu gam tigui sodde ɗen guerte teskama e ɓen ɓe ganduɗa ko sodoɓe guerte ɓe caɗele ɗe guurata hande oɗo saaha jayde le quotidien arti hen
bandiraɓe yeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV ko ɗum woni komin doɓinɗomon e kelle gadande Robindo Diaynde je subaka hande o min dokka on aadi alkamisa janggo sahore welede Allah ɗo e nden yo jaam jogo min jogo en on jarama.